sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi worgo mayela gambi ba fata dinguirayi fallemma ko on waktu yoni ha to ñoro masina kame jembu ko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal jila tan ña hoore ousmane sonko yani ñande alhamisa nde seppoji e helde duppude serane dakar ha to ziguinchor ha tendi noon ñalawma hanki aljuma o teskama toon to jamñajo e ngal ɗon pooɗe ndure gendarme goto wasi hen a fittandu muɗuma to leydi mauritanie balɗe 5 ko kuppa internet a leydi ndi teskamoɗo saaha jaam arti yogay nokkuji ha tenti to noksoɗa zoyrat noa dibu nokkuji ɓurnoɗi hewde seppo no fewi ko wona ɗum ko jagorɗo ñawoje leydi ndi hanki yaltini communiqué mum ko fati banggue mayde oumar dioba wa artani ko fate autopsie wo holliti jinnaɓe oɗon gorko ne mbawi arande ɓandu ɗum gam wiroyde nde tawno happu gongola morgo yonti to leydi mali campagne sumgoji ko fate référendum fuɗɗima jamma hanki o sanga pecce jamma ɗum noon ko wiide eyi walla ala ɗin sumgoji tijja ko sappo e jeetati nduɗa hen lewru to leydi guine konakiri ba wuri ko dawri yanke mo hinde UDRG wo holliti tugnorgal mabɓe faaro mabɓe kala wonno ko leydi sénégal kono ɗo saaha kulhuli mawɗi puɗɗima natandema nde tawno ko leyɗel takkiɗe sénégal kala ko leydi sénégal ɓuuri wonde leydi jama kabruji men manawin ha to togo cameroun ouganda ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe jokli windere kawisaji mawɗi kiɗo hen lekki mbiteki gorel teyya e dow meɗen hewɓe yaroɓe gorel te cettima ɗum dañi hen afiyaji mawɗi hay wone ñabbuji goɗɗi ɗi jangtono kay gorel teyya ɓe kolliti ɓe mbi alhamdulillah ɓen joguiɓe dogam cité ko wayno yaroɓe woni ñabbuji goɗɗi kala ɓe kolliti oɗo saaha kamɓe kala ɓe puɗɗima yitude hen koye mabɓe gorel te ko haako moƴƴo ko ala rewam ala effet ala haydara a wulnan ndiyam ma ha wula mbaɗa hen ko jamireɗa aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi ɓandu muma neɗɗo toƴƴiɗo ɓandu mum sooru donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde endam jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah an lelotoɗo ha jamma jenga ɓandu jaaɗa sa ummima donka tinde ɓandu maɗa gam ƴiƴam wasde dogde ɗaɗi maɗa jokkodire gorel te joni joni keptina hoore maɗa sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelte.com ma jangan hoore maɗa kala ko jangta e gorel te sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel te so tawi gonɗa koto kiidira jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi gonɗa koto guuriki jokkodirta koye sohna Deni Ba mbatta ko 77 571 33 10 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi gonɗa koto Mboura Saydou Ndawa mbatta ko 77 388 21 88 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa +1 34 77 01 56 77 nototoma ko Abou Sow Kawral Fouta Business. ceerno jibisi laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli kala
ceerno jibisi holliti on jogiiɗo humre dabare walla mo seyɗani memi donkuɗo ƴellitade gila e jeeygu mum ha e dewle mum e ɗannungal mum kala sa jokkodire ceerno jibisi ma yiito hen hoore maɗa. ceerno jibisi ko lasrari yanke kono kadi ko bittuɗo leɗɗe ha heeɓi en ko laaɓi ene safra ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde nonne kadi diabet e ñabbuji goɗɗi kala cuuɗotoɗe nder ɓalli kala. ceerno jibisi laaɓaɗo listihar so tawi anoddimo arokkimo indema e inde nene mawo ƴewane ha sikke elle ko onon gondi. ceerno jibisi ne jogii leɗɗe bittaɗe cafroje ñabbuji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli. ceerno jibisi ne jogii lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirnda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa. ceerno jibisi ne jogii pegge e usula ene nelde e kala bangeji ene itta dabare kami humre kala. sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi beele wo ƴewanma listihar kala ɗo gonɗa hande o omo tawe to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam. so tawi noon ko gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA ko temedde nayyi mbuuɗ, so tawi ko ƴewgal, so tawi noon ko leydi Mauritanie ko ujunere ugoya. kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ko wona ɗum ceerno jibisi ne yarliti ƴewandema taw hay mbuuɗa yoɓani. sa yiɗi jokkodirde e ceerno jibisi fannu ƴewgal beele on saaha nelda Orange Money walla Wave mbatta ko 77 653 03 67. so tawi noon ko numéro makko appel mbatta ko 00 221 78 163 24 82. so tawi noon ko tonggode makko leydi Mauritanie 00 222 47 22 80 84. ceerno jibisi ne jogii miñum sehil mum biyeteɗo ceerno Alassane Sy on noon tawete koto Nouakchott to legal nettek. so tawi ko tonggode ona 00 222 32 62 04 99. musidɓe tedduɓe ceerno jibisi ene andi noon iwi to Thile Boubacara ene tawe hande to Agnam Siwol waɗɗani préfecture Agnam o. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoyre-biir tati korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaye Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba Touba Sirigne Muntaga Mbacké khalifa général mo Mouride hanki yaltini konguɗi muɗum ngam dande mum dow kala kay pinowo e wuro Touba ene hormi Touba ene yiɗi Cheikh Ahmed Bamba nde wasata yaltude naata ɗiɗo hen seppoji nde moni kala artata e galle mum nde tawno wuro Touba ko wuro teddungal anda ɗeɗo hen gueɗe faalaka ɗeɗo hen gueɗe yiɗa ɗeɗo hen gueɗe ɗum ko caggal hanki o wonande sukaɓe hewɓe jinno duppoyde galle jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu ɓe donki yettade ngam galle o renede ɓe payi noon to galle Ali Ngoy Ndiaye jagorɗo ndema ɓe dañi bonnude ɗon kono noon caggal mum wattidi ko nangede woni hen e sukaɓe kono ne kadi to Kaolack Sirigne Mahi Ibrahima Niassa khalifa général mo Madina Baye juulal tisbara hanki kañumne waɗi message mum mawɗo no feewi e rima jaam e nder leydi ndi e rima ɗiɗo hen fitinaji ne dartinte gila e kelgol ha e duppugol ɗeɗo hen gueɗe ɗe jonnaka no feewi e nder leydi ndi Sénégal ko wala ɗum ko koolaɗo kuuɓal fedde gotago windere loni taw koye porte parole makko kañumne yaltini ɓattake holliti e rima jaam nde artata e leydi Sénégal ɗiɗo hen fitinaji jahoji nde accete ha laaɓa e nder leydi ndi kono ne kadi jagorɗo affaire étrangère mo Union européenne leydi France joɗiɗo to Dakar kañumne yaltini ɓattake iwde Union européenne ɗum noon ko erade wasde yonnude no feewi ɗiɗo hen fitinaji baɗɗi e nder leydi ndi noddi jaam nde artata e nder leydi ndi ko ɓuuri yawde yaccade fettiyankoɓe football mo leydi Sénégal Sadio Mané Abdou Diallo nonne kadi hafenma Krépin Diatta kamɓe wonɓe kala erima ɗi fitinaji nde ɗaccete ko ɓuuri yawde jaam arta e leydi ndi nde tawno ɗiɗo hen duuɓi cakkitiɗi
tugganma tan gila 2021 ha yettiɗo hen pittali kewɗi duufi ƴiƴam mena ƴiƴam kewɗam rufi taw jeeyi sababu ko ñawore hakkude Ousmane Sonko e Adji Saar ko wona ɗum ko noon teskede kikiɗe hanki o armé kewɗo jippima yogay boli Dakar ɓen ko mintareɓe jiida gendarme aɓe ni police aɓe ɗum ko caggal nde teska heccanke hanki kala seppoji ɓeydade nder boli Dakar gam teskede guilay kelgol guilay duppugol guilay guyka e goɗɗum kala hanki teskama ko wayno BRT mo ganduɗa bis ponnoɗo fuɗɗade golle mum ko ɓoyata ɗo weeruji kala pewno ɗum woni ko ɗakkita bonna ha laaɓi toon to Grande Médina ko wona ɗum ko duppa to Pikine tribunal mum ɓe jiino yande ɗon kono ɓe keɓani fayidagal Pikine sukaɓe hewɓe duppi ponoje dañi ko bonni ko heewi ko wona ɗum ko to HLM Grand Yoff tone kadi dañi duppede ha ganduɗa boutique goto kañumne duppama noon taw ko boutique chinois goto Grand Yoff kañumne ko magasin au sang goto duppa toon e nokkuji keddiɗi kala ɗum noon gam teskede kikiɗe hanki o hewɓe jalti gam wadde duppoji kewɗi teskaɗi Aliou Sané ko coordinateur mouvement Y'en a marre jagganoɗo to cité Kergorgui ñande 31 lewru mandiɗo hen ndu accitama hanki o kono koye accitgol e dow sarɗi Isine Ben Tali toni kadi ko seppoɓe ceppo goto wasi toon fittade mum kono noon ɗum ko caggal nde ɓe janno e boutique goto ɓe keeli ɗum caggal nde ɓe guitti toon ko ɓe guitti toon e saga peccugol luuralade hakkude mabɓe ɓe kapti woodi noon basɗo hen fittandu muɗum seppoji bannoɗi toon to ukkada université Cheikh Anta Diop ha waɗi jaggaɓe hewɓe no fewi wi police subaka aset hande o hewɓe hen loskama kono gona étudiaji tene meeɗa winditade toon to duɗal Cheikh Anta Diop ganduɗa on ikkata moɓe keeli dañi bonnude toon taw ganduɗa ko fati banggue campus e restaurant o e gueɗe kewɗe demal ngal kala ɓe ɗakkita ɗum ha laaɓi kono ɓen teskama hewɓe hen gona étudiaji oɗo saa noon loskoji ene jokke ɗiɗon fannuji pelɓodiral aljuma hanki ngal ko gendarme goto wasi fittan mum toon to Diamniadio taw kadi e nder région de Dakar ɗum noon koye seppoji ɗi kanko on gendarme nottortonoɗo inde En Sané kanko noon ko kural o fiya kono ɗo saaha loskoji gudditama hen beele ande badɗo ɗum o andaka taw beele loskoji mbawa waɗede hen jeeheten ko toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaqa Kébé hol kabaruji garanden gila tan aljuma kikiɗe hanki ha fayen ma hande o to Ziguinchor ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Saar Abdoulaye Saar a salmitama dennangal hettoɓe Weltare TV. kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeeyten ko to e Cap Skirring ina wayno manifestation ene hanki kamɓe de ɓe mbaɗi muma mabɓe ɓe peewi to brigade gendarmerie ina wayno noon ɓe jettaki hen goto e mabɓe kadi warama fiya koye kural koye ɓernde. eɗen gandi so tawi neɗɗo ɓe ummino ɗon ko wiide eɓe jaaha to e aéroport Cap Skirring eɓe duppoya ɗum kono noon ɓe mbattata ɓe ummi ɗo ɓe peewi to SACR to ɓe mbi eɓe duppa ɗum ɓe kawri kadi force gendarmerie en ɓe ina wayno ɗum kam laataki toon hanki ɓe dañani sagoji mabɓe. seno mima ɗon garten ɗo e manifestation ɗo e Lindiane ɗo e nder Ziguinchor ina wayno hanki de tato jaggama goto fof ne jogui pistolet kamɓe waɗo e manifestation ngaji ina wayno kadi tawama hen wona Sénégal naaɓe ɗum noon ina naati e mabɓe. seno mima ɗon jeehen to e Gumel e nder Ziguinchor galle Saydou Sané eɗen gandi kanko ardiɗo APR kanko kadi ardi ɗo ene équipe Casa o ina wayno luural ne wonno hakkude makko e sukaɓe ko ɓooyi fewte batta kalisaji ina wayno heccangi de ɓe gari galle makko ɓe duppi ɗo autoji ɗi ɓe duppi galle o kanko e galle makko fof ɓe mbaɗo ko commissariat police. sen ummima ɗon eɗen gandi Ami Tamba kanko ne de ina wayno manifestation luutanimo fewte batte bonande galle makko ɗo e Tillen ina wayno ɓe mbaɗi saccagé ɓe bonni galle o ɓe jeehi kadi ha to e liggorgal makko to yeeto to ina wayno kadi ɓe dajjiti toon ɗo ɓe mbiyata ɓe duppoɗo hawre yimɓe ɓe gari paabi mamamu ɗum waɗi ɗum heɓani ɗum hanki kono noon ina wayno waɗi caɗele leegal harwal ne kadi ina wayno jamma hanki ɗum kadi luutani ɗum nde yeehi hankadi ha yihanma 9 heures jamma ɓe naati ko e leegal ngal
eɓe mbiya eɓe dajjita bitikaji ina wayno bitikaji ɗe yimɓeɓe fof jalti mbaɗi muma goto goto fof jogui holɗum kaɓirgal muɗum ɓeɓe cabbi ɓeɓe unuɗe ɓeɓe labɓe goto foof ina dari wi haaɓe mbawa yettade e leegal ngal ɗo ɗum kam ala hen hande ala hen janggo ɓe peewi to daral beyto ina wayno toon kaɓe tawi to fulɓe ɓe ne daari ina wayno noon ala koɓe dañi toon hay hunde kamɓe manifestation ngaji ɗum ɗo noon eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hanan en ɗo en bonnama noon ha heewi ina wayno lycée Kande ɓe bonni ɗum ha bureau intendant o ɓe duppi ɓe jeehi kadi to e bureau kadi to e lycée Dignabo toon kadi ɓe duppi kadi bureau o ina wayno école aji kewɗi ɓe bonni kadi fewte batte e dennangal magasin aji ɓe gari kadi ɗo e nder marché he ina wayno ɓe dajjiti heccan kadi bitigi jeeyan ɗon téléphone aji ɗum ɗon kadi e ñalawma naga hoore kellew ɗum noon ina wayno commerce aji ɗi pelliti darade kamenne wawde rende holɗum bagasuji mumen e kaɓirɗe mumen e ndenkaji mumen. Weltar TV musimon Ahmad Issa Keɓe gorko mbotta kabruji ɗo fuɗo radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Saar yo Allah ko walde jaam. Amadou Issaga Kebe kerdanɗen kabroji to Ziguinchor hande o ɗo ɓuuri wulde jawto golle ma jooɗi peewi sen jeewi ɗo Ziguinchor ɗo paaɗen koto Guinée Bissau campagne Roma jarruba gasi ha laaɓi ko fati banggue sumgoji sarɗiyankoji woni législative ɗum noon campagne o gasi ko hanki kene tolno temedde jeenayyi ujunere ɓiɗɗo guinenajo woni noddaɓe jogorɓe suɓoyade sarɗiyanko men ɗum ko sarɗiyankoɓe temedere ɗiɗo sarɗiyanke no gasɗiɗi landa teɓɓitaka haydi landaji tati ɓeena jogori gembodirde a ñalawma janggo sen gewi toon ko to leydi Mauritanie paaɗen to leydi Mauritanie jagorɗo public woni jagorɗo rendo jagorɗo ñawoje gendi leydi ndi hanki waɗi haalande muɗum e nder nden haalande o arti ko fati banggue wargo Oumar Diop suka Mauritanie najo baraɗum ñande jamma altine ñande jamma aleɗa ene jofi altine taw kadi wasifi tan koto hôpital waɗi hen haalulaji ɗiɗi no wiiri police Moustapha ha ɓe kolliti ko won haɓannoɓe ɓe jeehi toon ko toon wo gaañi kono kadi waɗi hen haala ko nodduno toon o yeehi toon ko toon wo dañi leptede ɗum jeeyi sababu noon wonde topsi waɗe ɓandu he ƴeewe ɗum jeeyi sababu halfina ɗuma ko expert goto mo leydi Maroc kono haɗo ɗo gonɗen suwa tawa yaltude ko fate banggue oɗon o topsi Mauritanie naɓe kala ne cabbi ɗum ɗon ko wona ɗum ko kanko jagoɗo o holliti wonande data ɓandu wondu toon to hôpital morgue daɗo timmi koreji ɗin mbawi arande ɓandu ndu mbiroya ɗum ko heddi ko sohlano ko ɗum woni ko nawa kala nde paari tan ma ɓiɓɓe gendidi kala gandine ɗum ɗon ko wona ɗum ko to leydi Mauritanie keddoɗen balɗe nayya ko fate banggue balɗe nayyi ko fate balɗe joyyi ko fate banggue kuppugol internet e nder gendi leydi ndi kala ɗum ko caggal filñitare mawde no fewi to Nouakchott ha tenti to Sébaha fayenma leyɗe goɗɗe ha fayenma to Nouadhibou Zoyrada Kamela polpolol dande maayo woni guure ɗum jeyno sababu noon internet coupé beele jaam kisal ene arta e nder leydi ndi kono ɗo saaha teskama leydi ndi woni deyre ala kala ɗo seppo tina e nder leydi ndi landaji lundo diɗɗal mumen ɓe erima laamu ngu ha hande de yiddeɓe ko enquête luggonde watte e mayde oɗo henna suka nottotonoɗo Oumar Diop gueɗe ɗe mbasa tan accirede noon ko wona ɗum ko kamɓe landaji lundo ɓe erima pirtugol cetal sini tambingal sumgoji leydi ndi ɗiɓe gonɗinani gila tan 13 lewru maydu ndu ha ɗo jencudi ndi yalti ɗo yiddeɓe ko ngal cetal nde firtete ha laaɓa gam ngal cetal wasde ɗum ɗoftade e moƴƴinde golle potal e nunɗal to banggue ɗiɗo henna sumgoji sifande nandiral hakkude Mauritanie Sénégal ɗum waɗi koto hooso Mauritanie to banggue jagoɗo ɗiɗi jagoɗo gaynaka mo leydi Mauritanie woni wolde Ousmane hakkude mum e Samba Ndieben ka ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi sifande jaltingol jawdi ɗe leydi Mauritanie faden ɗum to leydi Sénégal kala hitande ne hatojini jawɗi guiwoji toon to leydi Mauritanie ha to leydi Mali gam heɓanade julde mum tasken woyi wadde e kala hitande sifande nden kay kisal ɓen Mauritanie naɓe yahoɓe to leydi Sénégal haɓe garta e joom e kisal e cellala jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi Mauritanie ɓattake mo yaltini subaka hande o erima wonande conseiller régionaux en
toɗɗaɓe e nder ɗiɗo henna sumgoji sappo e tati lewru mai ndu toɗɗaɓe ɓe hesɓe ɓe kamɓe kala batu mabɓe ko ñande sappo lewru juin ndu lewru ndu gonɗen ko nden ɓe joƴƴinte e poste uji mabɓe ko nden kadi taƴete cukkoji mabɓe eɓe ɓe gollodirta kala ɗum noon kamɓe kala ɓe nodda e ndin mbadi taw koye toɗɗaɓe ko wayno hawdila harbi hawdila sharqi fayenma gorgola barakna traza adrara dakhla nouadhibou tagana tres amour insiri nouadhibou guidimaha noon koko yewa nde tawno guidimaha jencudi ndi yaltino kono noon waɗi hen gullitali kewɗi on sifa noon ne fada kono noon le sappo ndu lewru kamɓe ɓen toɗɗaɓe disodirteɓe e nder région ngaji leydi ndi kala ko nden ɓe jogori joƴƴinede e golle mabɓe kala to leydi Mauritanie keddorɗen ha joni jeheten ko ha toon to gorgol walimo gorgol yuɓɓini ñalawma hanki o toon to wuuro kay heyɗi taw ko ñalawma heblo e findinde yimɓeɓe ha tenti noon ko fati banggue drogue hande tampinɗo yimɓeɓe no fewi no yimɓe kaɓorto drogue eno yimɓe ɗaccirta ɗum no ndentotoɗo hen simmi bonɗo mo ganduɗa ene yawi wahlidde hoore neɗɗo bonna ɗum fayidagal manggal no fewi kene wona temedere suka findinama e nder ndiɗon mbadi sen gewi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena to leydi Mali campagne sumgoji référendum membitela tugnorgal gendi leydi ndi kesam kesamago ngo hoorejo leydi miiji addandi ɗum ɓiɓɓe leydi ndi beele ɓe jaada hen walla mbasa yadude hen hewɓe noon kumpitaki ko yadete koko woni nde tawno ɗin ɗereji hayso janggama hewɓe taw cuwa andude ni holko woni ngal tugnorgal ko beele ko wiide eyi walla ala mi jaaɓi ko winda ko e on waylo waylo walla ala mi jaɓani ko winda ko e on waylo waylo ɗin on campagne fuɗɗi pecci jamma hanki o saaha walla nde yiɗɓe wiide eyi ne pindini yimɓe somin ñalawma o yonti mbiye eyi ɓe jiiɗa eyi ɓe mbiye ala ko ɗum woni ko jogori latade ñande sappo e jeetati nduɗo henna lewru e ndera gendi leydi Mali kala jagorɗo jagorɗo taaridi mo leydi Mali waɗi jillu mum yoga e leeɗe taweteɗe nder Bamako e hoore mum kanko Modibo kone caggal nde toɓo mango jippino ha caniveau ji kewɗi cukki woni galleji nanni ndiyam leeɗe kewɗe tuɗi ndiyam beele yaade ko caɗele yurnitade holpeje ƴetteteɗe ha caniveau ji ɗi mbawa tiggitede ko woni nder guilay salte kurjuru gueɗe paruɗen gueɗe kala guitte beele gueɗe kala ne gona e jaam gam teskede so ndungu ari Bamako ne hamni no fewi to leydi Mali keddoren ha joni haɓade drogue ngal cetal officier OCS toon to moftiɓe teeɓima kene tolno e ujunnaje 5 foɗɗere tawɗen poɗɗe kala ko poɗɗe drogue ne hen noon taw ko poɗɗede tarmadola ene hen ɗeɗon poɗɗe ɗum noon tettama toon ɗiɗo joguinoɓe yeyanoɓe ɗum mbiyama teeb naggama o saaha beddama e nder kaso sendi wi to leydi Mali dogdumako ko balɗe daɓɓe tan woni on taw kadi ganduɗa ko bilejo kutottoɗo bilewu e nder leydi Guinée Conakry o wiyete ko Mafa Sori kanko noon o haalno o wino komo yiya e nder bilewu makko ɗo tan e lewru me hakkude 15 mai ko nden laamu CNRD woni laamu colonel Mamadou Doumbouya gassata ha laaɓa woni mais mayɗuɗo hen o guila noon o yaltini ɗin konkuɗi o sappi o fawi hen ko tekki no fewi guilde noon tambiɓe renseignement généraux leydi ndi ne jiilatono ɗo heedi ko hanki o wiya teeb o nanga koto sigiri e nder hôtel goto omo wonduno e neɗɗo goɗɗo mo andaka kono ɗo saaha mo tawi e juuɗe toon to kona kiri to leydi Guinée Conakry keddoɗen laana hajjiyankoɓe gadi ka diwi hanki to bowal laaɗi diwoje ngal Gassia ngal Conakry ko toon ka laana diwi ka jolni kene tolno 350 hajjiyanke mo leydi Guinée ɓe jeehi koye vol Ethiopie Airlines ko wona ɗum ko noon leydi Guinée hikkane fiɓi nawde kene tolno e ujunnaje 10 taw ko ɓiɗɗo Guinée naɓe yiɗɓe yaade toon to hijjore nde Makkatul Mukarrama Bawuri ko dawriyanke mo leydi Guinée taw kadi ko gardiɗo landa UDRG o hollite haalande makko hanki wonande leydi tan heddinodi e nder wonande ɗeɗo leyɗele koddiɗe ko leydi Sénégal ndi ganduɗa ko tugnorgal mabɓe kamɓe kala ɓe jeeɓa ɗum kono hande o kul huuli ɓeydima nadde ɓandu makko ha tenti noon ko yiye Sénégal
Sénégal meeɗa sifrade ndiɗo henna a mbaadi to leydi Togo police fawi jungo muma e suka gorko kewɗo wadde désordre no feewi kewɗo yaade kala saha tarodde ɓorno tekke rewɓe ne filma hoore mum ne waɗa hoore mum comme debbo ni ne weddo e réseaux sociaux waɗa sahani haala hena konngudi bonnoji rendo ne wiya ko woni gorko ko ala e debbo nde tawno kanko ko gorkate mo fooɗa worɓe faade makko woni tan omo ƴama worɓe jananɓe faade makko kanko bireɗo kosi omo addi caɗele mawɗe no fewi to banggue réseaux sociaux e on fannu kadi ko debati gorkati jeeyi sababu noon police ne yilotonomo wimo teeb o sawmo tawe e juuɗe ɓen a dadiɓe to leydi Cameroun jonte ɗiɗi hofungo juuɗe liggotoɓe hôpital mo kori mo Yaoundé ɓen liggotoɓe toon kolliti lebbi jeenayyi ngol keɓani jobdi mumen ni prime mumen kamɓe ɓe mbawata gollorade ni hen koɓe joom en galleji koɓe yiɗɓe kala mabɓe kono noon gollede ni hen wayɓata ɓe kollitiɓe ɗaccata ɗiɗo hen hofgoji kono teskama e bindita gola nogas e jeeɗiɗi ujunere médecin taweteɓe nder leydi Cameroun hewɓe hen ne jogui ɗen caɗele hebde primaji men walla ni joɓɗele mumen to Uganda wonande occidentoji Amérique ko noonne kadi loni fayanma pelle goɗɗe ko wayno HCDH ɓen kala erima wonande so tawi laamu leydi Uganda waɗi ko yiiɗi wadde ko koɓe ittoɓe ko teddiɓe pawayi dow mum to banggue faggudu mum kala maɓe nattu wallide ɗum to banggue gurdama leydi mum ɗum ko sifti noon caggal nde hoorejo leydi ndi woni Yoweri Museveni hoorejo leydi ndi holliti wonande kay fedde wiyetede walla mbiyen leñol biyetegol LGBT taw ko ɓen wiyeteɓe gorkati en debati en so waɗi gandi aduna o ne rokki doole no feewi wonande gorkati ɓe kolliti gorko e gorko sene jiiɗi yo ndesodira debbo e debbo ko noon neɗɗo kadi so tawi yiiɗi resde ko daaba kañum hen toon ko yiiɗi wadde foof kañum hen toon yo accide gurdam muɗum ɗum woni koɓe darani woni koɓe lawɗiɗi Uganda noon holliti to suudu sarɗeji leydi mum taƴi luwa mettuɗo no feewi kala kay gonɗo ɗum ɗon so naggama e leydi mum ma nimsuni holko tagui ɗum arde aduna Amérique kañumne holliti so tawi o waɗi ɗum mawo nimsu kankone holko saabi wa addi ngal kuulala sengi wi jolam jaberi paaɗena États-Unis de Amérique Joe Biden fukkima e leydi ɗum ko hanki wo yani o ferguiti koye sak ɗum ko to yano toon to Colorado toon to yano toon tam gam tawtorede wonande dokkirgol diplomate uji taw ko Air Force Academy nden noon o tottiri diplôme o salmodiri on o wahliti yidde dogde seeɗa noɓe kewi wadde aɓe kewi ñekkikinade seeɗa mi anda ko faaro mi anda ko tik leydi Amérique way noon ɗo wenciti yidde dogde seeɗa tan nde ko ferguitima e sac baɗɗo leydi o fukke leydi ko ɓen remoɓe mo ɗiɗo gomminimo gorko mo duuɓi 80 horejo leydi Amérique États-Unis de Amérique tinama chef de la CIA waɗino jiilumo e nder lewru mai toon to Chine gam kaldigal hakkude Amérique kam e Pékin ɗum noon ko fati banggue ballon jirrinoɗo daroɗe hitande taw kadi ko ballon tumaɗo woni hen ko ñukkidade ɗen leyɗele ko goni e dow mumena leydi Russie heeɓi o biji ɗiɗi pellaɗi e nder région moɓe mbiyata e nder région mo ganduɗa keerol hakkude leydi Russie kam e leydi Ukraine région mbiyata Belgrade ɗiɗo noon mbasi en pittali men taw koye obiji kono ɗum ko Ukraine hande o horejo leydi mum holliti ɓe gayni golle fewnude kala kene haɗa jangu leydi Russie e nder leydi mabɓe ene gasa ɓe ɗamini ma rew lawol so rewani lawol noon ne gasa ma wonanɓe gueɗe bonɗe no feewi to ende ko train hanki raayi toon ko raayi ko wo yani e convoi yeeyoɓe waɗi noon hunde mettere mawde no feewi 300 fittandu heddima hen 950 neɗɗo gañima hen gañande musde no feewi to Iran acciti tato européenne nangganoɓe nder leydi mum dumba toon taw koye ballal koyɗe jaama laamu leydi Belgique to Turquie Erdogan hoorejo leydi ndi toɗɗitama caggal nde o toɗɗita ko hande o dari e yeeso ɓiɓɓe gendi leydi ndi kala o suuti jungo makko o wondi maw jogor leydi ndi jaame kisal siftinde on sumgoji ɗi mbanno ko 14 lewru mai dawal ɗimmala ko 28 ko nden o fooli lundiyanke bineɗe Kemal o lamti leydi ndi caggal nde o laami leydi duuɓi 20 ɗo hen kadi mo jogui duuɓi 5 foof rendoya wona duuɓi 25 ko jogori joɗade e jappere laamu leydi ndi koninkoɓe ɗiɗo ɓe leydi Israël
patoni mbasi pittali mena ɗum koye pellodiral bangal to keerola leydi égypte hakkude mabɓe worɓe jogitiɓe armeji musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandi en kikiɗe hanke o ɗo tikiɗe hande o jafuɗon ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaye Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiiranena